o kam murtay je honno mbaɗani an neni heƴi jam ma ko gasi aɗa yorede wi kon kuccita yam mbiya min aɗa yidimi allah fof ma jaltina on bonɗi te ujunnaje ma ɗiɗi kona funti hoore ma wallahi saɗa yiɗi tekki ma ɗe gartire si wo tan ar mbiya min aɗa humanani ana haga Ceerno Abu lima Seydi Thiam mbaɗa tampere ndetti Allah Seydi mbaɗe gis ɗo jeeyi tan fanmaɗo minen de guila subaka jinnomi arde ala leel tan ganmi jomum ñanto mi wona ɗo ɓasa so gaddi jomajo tan wasa tawdeɓe galle taw galle mon ɗo kinmi hen ɗum addi kam ɗo debbo tan wasa tawde ɗum ɗon e galle aɗa ñagotoɓe ɗum ɗoji kewi wallahi ko anda ko woni hen bala debbo tan wayno sellani ala mbeɗe selluno guila hanki mbeɗe selluno aɗa andi neɗɗo wonko ina heɓa e aduna tan ɓerde ma metta par ce que ka sehilam ka giɗam min mi kala ko ina muusa fittanma ina muusa fittanam par ce que min a neli kam ɗo poɗɗa kam nelde mi ƴewnima ko ponnomi ƴewandema mi yi ha to mi yetti mi haali ko ponmi haalde mi haali mi ɓeydi mi fini hen mi waɗi hen commentaire mi haali hen ko wona gonga mi haali hen ko ina jokka Allah ina jokka endam manam no diɗi no pamirta kono hunde dal ƴeggidal batte holɗum e guiri ko debbo mi haal ha paari yo ndo fulƴi nde noon wi aɗa andi ha min ɗo fof wonduno ko tutade o yiɗa tawonde mbimami min mi jagdani kadi mbimamo noon c'est pas normal a ƴettata addu kalis o nagam no yummiraɗo ƴettu kuddu cunwa matudimo kalis kuddu cunwa tan he jalta galle o par ce que debbo sa wi aɗa yiɗi debbo ma coggu paɗa yalta a wiyata aɗa yiɗi ɓiyam o hono ma ñande fof ɓeene gadda capanɗe ɓeene won hokkuɓe mo ni otoji wonma hanɓe mo galle makko haytanayi mi wiya d' accord joni min ko kalis janno mimi jeeya o wi kalis heɓata Abou Allah nandi Abou so haala nani hen manda haala newi yo nanɗe cellu i Abou wiyata ko yiɗa konko jeeyi hoore makko yiɗa kam ɗum wona force mo jogui hen droit kono a yiɗa kam a yiɗi kaalisam a yiɗa ñebbe a yiɗi ñebbe aɗa yiɗi ñebbe yiɗa ndemu joni min ko mbawmi hen min de mbawmi ko wadde commentaire mbawmi ko hokkudemo wiidemo an no poɗɗa no potirɗa mi hannimo heddi noon wiide yomi ƴettu yidde mi nannama ko yinma ɗum wona par la force mi haali kadi Allah kadi ceenum no fonno haalirde ni ko noon kaali affaire wona dissertation sako de commentaire jarani commentaire o yiɗa kaalisam mi andi ko ala min dal mi haalani ɗum eɓa kaalis noon nene mabɓe ɓe mbi koɓe tottani a heppi kalis o aɗa i jam min mbeɗe hooram ɗeɓi heelade joni mimɓe heppi kalisam woto yaa toon ala woto yaa toon woto yaa toon a jaram woto yaa neɗɗam a jaram ay mami ɗo ni Allah andi ɓorta ko ni ayi woto yaa ay cagade battinam sa portable ayi Allah finnude bako so ñofo caami ayi yaata gallamin ɓorta galle mabɓe paami kalisam paami woto yaa daña probléme subhanallah ya mataw toon yummiraɗo ko kaani Allah ceenum ko kaani e poobare kidmaji e laalo rendina o rugga ha ɗaari sa yi o farko ma Allah ne andi ha jawa farko ma walla ko wiya limon kam ene moƴƴi e mabɓe ko ene moƴƴi ha maayi sa waddi hen surtout lipton a waɗi hen jumri ndi assalamu aleykum aleykum salam aɗa selli mbaɗa tampe mawɗum ni mawɗum ni ɗum dangay jam tan mawɗum kay mawɗum alhamdulillah bisimilla mba bisimilla noon aɗa selli mawɗum yetterama min de Kadija hokko addi kam ɗo bisimilla ene hamni seeɗa hamnayi i caggal mi nuli ɗo Abou Thiam e ma to tawɗa min galle makko ɗo o wi ka baaɗi ko yiddam naate ma no feewi min mbaɗa yiiɗo soko tem o wi ɗum ala caɗele o wi ɗum kam wawi ɗum o namdi kam noon ujunaji nogas mbimo mini sappo kam nogas heɓanma nulmuntoma ɗo noon mbimin ko mbino ni hanke affaire debbo moppi kono an guila jimami yidde naate hakkude men o arti wi kam ngaabu wawa ndiyam mbimi holɗum o wi Kadija wi yiɗama
et puis o tottima kalis o namdi kalis o yumma wiine fiyamo men an mbiɗa ko abou cam wima o wi tottima uññajam nogas e o wi o haalnima haalama yiddam e maade o wi mbiɗa a yiɗa kam hannde a yiɗa janngo a yiɗa jiɗɗo jiɗɗami o namdima ko ñeemi ko wima o jeeya yumma wiine fiyamo aɗa andi an to puntuɗa hoore ma gila nde mbiɗa kawo bo wima min heɓatami ko ujunnaaje nogas gila ɗon puntuɗa hoore ma a faami te ay ɗum ko ɓenni ɗum ko kawa addi ɗo ko yidde muɗum wona yidde ma o addi ɗo o ari ɗo o wi komo yiɗimi omo yiɗi humantimi te min kawre e haala on kawri e haala aha no fota totuma o totti kam ko ujunnaji ɗiɗi de o wi ɗum ko calminirdi tan ko ari tan o wi mo yiɗimi ko ujunnaji ɗiɗi de ko woni kawma abou dias a ko woni kawma abou dias ko woni kawma abou min totti uññajam nogas e allah ceenum nde garɗa galle yumma nulma a Eh. tawi kam ɗon gila nden ha joni min mi ɗananakima yiddema e ma nde foori gila on ñalawma mi ɗanaki o wi kam an kay o haalnima mbiɗa yinma kala ko haalanno commentaire uji o waɗnima kono an mbiɗa ko yiɗi allah tan yiɗa kam hay jiɗɗomi a yiɗa kan yettaki ɗo han wati ɗo ko yidde makko koye ene mbirmami ni Ah. ɗaccu ko mbimami koko noon woodi joni kadi na naɓɓa ka jutka min mbaɗa yinma aɗa yiɗimi allah seydi mbaɗa yinma min jinmi tan ko bawɗo moftudemi desowomi bawɗo moftudemi tan ko ɗum woni ko jinmi mi nani ko kalɗa ko allah demi yiddema aɗa andi min guila cuɗɗiɗamo yani hay goto mbiɗa ɗo wuure koko ma wona uñaji ɗi wallahi ko bawɗo waɗata cam lim wallahi ɗiɗi bawɗo kafe o kalis waɗaka ɗo aw nuyata ni taskara mata kas min kam mi meeɗi jaggude ɗum ɗo nda no wonno sappo nan ɗon e sappo goɗɗi nani woro o ñamni kam nogas ɗin nogas mi totuma cum so min heɓ nogas moffude ayan eyyi ko an woni e gonga o ndehe ardani ko jimmi an noon ndehe ko an woni e gonga hande cabbinomi maare galle arani janggo jimmi ngara so allah jaaɓi ko leeli fof koye ma ala koye paari ɗani ko ɗum mbimi ko leeli fof koye ma min kay komi parɗo hay an docteur kay abou cham heddi tan ko nela garanowo yo aran ko Inchallah. ɗum tan heddi inchallah ko heddi ko kay ɗo ala hankadine haala gandumi kam ka kala o manque mbaɗa ɓeyda a ala ɗum ɗo kam mbaɗa andi ma gueɗam kono noon maɗani kam kawma ko jasɗo e ala annin oto wi noon aɗa andi neɗɗo kadi ndeysan ko yidde mum tan yahata ko jasɗo so jasal mi nultama ko se ippi ko yoyam yew debbo ƴew debbo ƴew debbo o yinomi ƴew debbo tan kaso ƴewno hoorema de ko hoorema ko ƴewanno no jani ɗo ƴeenoy ka sehlama ka ƴewdema de ko hoorema ƴewanta ay kawma one jasi joni jagguɗon subhanallahi ɗo ko subhanallah baras baras omo ɗon kadi subhanallahi wottamo ala Eh. min to jooɗimi ɗo ham he he mara anda ɗum ɗo ko wanka est ce que anda woni wanka ɗum ko woni wanka woni ngel ngeƴƴu ɗum ko ngel ngeƴƴu moƴƴani waɗa ko barke o holko belsinda haara ɗo mi mbeɗa yiɗi ndeyen minima ah mbeɗa yiɗi ndeyen dede ala ɗo mbeɗa yiɗi ndeyen abou fenani yonako yimɓe tato dede ala ɗo abou an ka jasɗo ha komi jaso ka sehlam ka ɓi nenam ha allah waɗa baaɗe ara namɗa ko ñani nogal tottuma kalis gara ƴamana hoorema abou aɗa anndi an mi jannge haa nganndumi haa paami tawmi a wona neɗɗo tawmi an ko yahata ko toon ko yahata ɗo ne oore ladde tan mbiyen kon mbaalon kon gootum par ce que tawmi an a wona neɗɗo neɗɗo noon so a waɗi ɗum aɗa jogoto gacce so a waɗi ɗum a jogoto probléme tawmi kadi capacité ma capacité debbo o jiida o ɓurma poids o ɓurma capacité o ɓurma yonteede ka gaynu Seydou ko woni gonga woni gonga o ko min yiɗi o yiɗi ko min ya lawol ma mbasa bonnude mbasa fusde mbasa jibde abou kadi mi yiɗa habde ma abou en kaɓat mi yiɗa en jaggude kaɓat he heɗen keɗema kadi oppumi haala oɗon gandi gulaali ɗi keƴani ɗo e gallamen he ndewe ni onon fof jalton gallamen o onon fof jalte gallamen o onon hol onon ni onon soɗon joguino heɗo mbimo yo yaltu mbimi heyan soɗon joguino fullo oɗon joguino fayi ƴewana aɗa jooɗi elle gonɗo e malnutrition hay ɗiɗema ko gasi an gasi o sellani an wallahi hay ɗiɗema ko gasi an waɗi ɗo wallahi waɗi o sellani anna ƴewno mbaɗa ino mbawi ha an kay hay jaraw podde asma wayi tan no mbaɗa ni subhanallah ala nanni wonde asma hay asma won wonde Ƴeew heɗo. heɗaba omo wonde rafita ɓowo mbiɗa omo wondi e onon rafita fof jalte oɗon gandi onon ɓe kam kalsam baylel abou thiam kalsam baylel. kadi ane jonga kalsam ya wonde sellani mbimi ay abou kalsam e baylel kalsam baylel ar wallam ɓe kalsam ar wallam ɓe
sugu ñaade ɗum koy nana ngane galli kalsami ma ɗum koy bandite kalsami ngudi kalsami gulen ngudi bandi tan ngadi ɗon mbiye ene jamma bandina ɗi noon ɓe oɗon mbawi jamma ko mbattanɗo yoɓe jaltu kalsam tollu wa yan woni yan kalsam jaltu tollu gallo aɗa mbawi yaltude gallo wala wawa kalsam nan do an aɗa mbawi yaltude aman fiɓe galte kamɓe foy ɓe gal yoɓe jal tuude ñëw